الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. Warugo en ngewta ko laarani haala diina men be yaakeeji. No yaakeeji men ngontiri jonta, no en jogirta naafugo meɗen julde. En ɗo anndi ko wowa kam, ko annda, ko Islaama wi, yaake himɓe suumi Ramadana timmini fuu, wurtan haa yaasi wuro seɗɗa ɓe naafa. Kanjum wiyete naafilaaje julde. Nden hikka ɗo ɗum heɓaaki, ɗum heɓataako. Laru on waɗi ngam ko laarani haala ko en ngontiri nyawu corona. Allah reenu en. En anndi en fuu meɗen, nyawu man ɗo sankitira be kawtirle. To himɓe ɗo waɗa moftirle ɗo, nyawu man sankitan no fanti. Kanjum waɗi en anndi ngomna lesdi meɗen hoosi mesure-ji, kawtirle kam fuu ndikka darna. En anndi e nden hannde laamiiɓe meɗen bo, kamɓe on Allah waɗi jogi diina, kamɓe on ɗo ayni diina man. Lamɓe man ɓe fuu maɓɓe ɓe maatini wato ngaynatteeriji maɓɓe, yahugo naafa, hawta naafa haa sallikeere kam wala. Nonnon hawtugo naafa haa nder juulurɗe fuu. Nder laamiiɓe man, laamiiɗo meɗen, laamiiɗo Ngawndere, Muhammadu Hayatu Isa, Allah wallu mo haa dow soggugo diina, Allah ɓaŋtu daraja maako dow jam. To, jotta kam, maatinaama dalila sababu laru nyawu corona, en naafa haa nder ci'e meɗen. Moy fu hawta iyaalu'en muɗum, ɓe naafa. Wato to an baaba saare on, o laatata liman, luttuɓe pat wona fallanke'en ma, daga ɓikkon be rewɓe. To a waɗa nder ɓikkonji ma, ɓe a wondi nder saare man, mo ɓuri henugo, laata liman, on naafa. Dow banni man ɗo, nonnon dawlaaji Islaama ɗo, ɗi fuu maaji ɗi ngoni. Jotta kam en ɗo wadda fitaye e findinki ko dawlaaji Islaama man ɗi pindini, haa ko laarani ɗo man ɗo ɗi piti. Dawlaaji Islaama fiti. En ɗo hoosa ko Darul Ifta Al Misriya, wato saare fitayeeji nde lesdi Misra. Ɓe wi julde iidiije ɗo ɗum sunna on, sunnaajo cembiɗinaaɗo. Yiɗaama no laata haa nder jama'aare, hawtaade be imam. Fotan to yiɗi haa nder julurde ko haa nokkuure ferwunde, bana haa yaasi wuro seɗɗa. To ni woodi kaɗoojum haɗi bo, haɗi yimɓe hawtugo man ɗo, bana no yaake woni jonta, ibde sankititki oppere nyawu corona, nyawu mbaroowu no fanti, wato ko saɗata darnugo jama'aaje man, naafugo julde iidiije man be jama'aaje. Nden kam dagan julɗo o naafa iidi maako haa nder saare maako, feere maako, ko bo be yimɓe saare maako. Hemñinan o waɗa kabbirooje man bana woni. Ay o naafa deydey no o naafiranno haa, deydey no naafirteno haa sallikeere. Bana kayfiya man no woni. Kayfiya man en anndi no woni. Habbiran habbiraango harminorgo. Nden habbira kabbirooje jeego ɓaawo habbiraango harminorgo. Cika jeeɗiɗi. Nden janngan, jaŋde man bo wona be wangina, wangina. En anndi nonnon naafirta haa sallikeere kam. Nonnon to naafan haa saare man bo. Wala ko sanji, sina tanni ɗo ma haa sallikeere, ɗo bo haa nder saare. Darnde ɗiɗaɓre bo, ay jannga jiido, nden jannga ko janngata ɓaawo jiido fuu, ko heminani ɗum fuu, be bo wangina, wangina go. Nden ɓaawo ɗon, o wadda darnde ɗiɗaɓre bo, o habbira to o ɗo umma. Nden o lora o habbira ɓaawo man kabbirooje joyi, cika jeego. Janga jangde go be nanta wangina, wangina go ba en mbi. O yaha o timmina julde maako nafilaji ɗiɗi man o silmina. Banni. Moodiɓe man ɗo ɓe piti ɓe mbi, wato, no nafirta man ɗo wona bana en mbi man ɗo, nafa bana woni man ɗo. To nafi ha nder saare kam khutba ka wala. To en nafi ha nder saare, khutba ka wala. En nafa tan no en nafirta no ha sallikere, amma khutba wala. Banni woni, banni moodiɓe ɓe piti. Nden ɓe laɓɓini ɓe mbiyata, ɗon dow julɗo tatta o suna. Ta o hula, o yi'a bana mbarjaari maako yeebama. Ngam o wowino o wurtanno, o nafa ha sallikere. Wato mbarjaari yeebaka. Ngam ɗum laru on haɗi. Nden kam, mbarjaari ma, mbarjaari ɗon dow timmidiɗɗum. Accina ma, jotta kam, no yaake woni jonta ɗo, wato waɗugo dewal man ngal ɗo man ɗo ha nder saare, moodiɓɓe mbi ɓuri woɗugo. Ko waɗi ngam faddanan ɓiɓɓe Adama, wato yonkiji maɓɓe be nanta njamuji maɓɓe. To, ɓe piti ɓe mbiyata, julɗo o anda, o ɗo mari mbarjaari jo timmidiɗɗo. Ɗo man ɗo hujjaji ɗon ha Islama, woodi yaake annabijo yaake o ɗon no warta konu Tabuka, nde o fandi Madina, o wiyata woodi yimɓe ɓe ɗon ha Madina ɗo. Ɓe fotan be mon ɗon mbarjaari. On yahay yaadu fuu ni, sina ɓe mara mbarjaari bana no on mari. Ɓe ƴamata Nulaaɗo Allah. E noy noy banni ɗo, minon kam min ngurti, min torri, kamɓe bo ɓe ɗon ha nder Madina, nden ɓe mara mbarjaari irin je min marata ɗo. Annabijo wiyata, laru on faddi ɓe. Dalla banni ɗo nde laru on faddi ɓe ɗo, ɓe ɗo mari mbarjaari. Enen bo nonnon man, nde laru faddi en ɗo, en ɗo mari mbarjaari timmidindi. Wa hakada banni. Nonnon ɓe kolli hujjaji goɗɗi feere bo, on mo laati ɗon no huwa kuugal dewal mum. Nden fototiri, yaake o ɗo yamɗi, fototiri dalila nyaw, faddi mo, haɗi mo huugo dewal man. Bana jonta ɗo, nyaw on faddi en, haɗi en, wato yahugo nafa ha sallikere. Nyaw on haɗi en. Nde banni man ɗo, en ɗo mari mbarjaari deydey bana to en yahanno en nafa ha sallikere man kalkal, wala ko usti. Kanjum on annabijo wiyata, "Iza marida al abdu aw safara, kutiba lahu mislu ma kana ya'malu muqiman sahihan." To ni jeyaɗo, o nyawi, ko bo o yahi jahangal, o windante mbarjaari kuuɗe maako, bana yaake o laati o jooɗiɗo, o yahay jahangal, bana yaake o laati o jamo, wa hakada banni. Kadi nde fi wa'i banni ka en ɗo mbiya, en de'ita nder ko ɓe piti man ɗo, ɓe kolli wi'oɓe bana wiigo, wato hande, dagan luutuki ɗum ko dokaji ko ardiɓe hokkata haɗugo yahugo naafa ha sallikayre ɗo, wi'oɓe luutugo dokaji man ɗo dagi ɗum ɗo, wato ɗum bononda makka masin, bononda makka masin. E ko waɗi? Ngam ɗum laatan sababu luutuki man laatan sababu halakuye yimɓe. Yimɓe kalkan ko ɗuuɗi, nafsuji kalkan, njamuji yimɓe ɗon, wato hande nattan, nafsuji ma sam nattan. Ɓe mbi ɗo irin konngol banni ka dagata ko hutinirgol ngol sam. To fototiri goɗɗo o yerɓi yimɓe yahi luuti dokaji ɗi, woodi ko e waɗi yimɓe maayi, ɓe ɗon mbiya o ɗo mari zunuba to hakkilay mbarugo nafsu dow ko luuti haqqe. Ɗum kulniɗo masin, kanjum sey en pinana irin ɗo man ɗo. En ɗo nana woɓɓe feere lattiɓe modiɓɓe fu ɗo volwa ha nder réseaux sociaux ji, kalimaji ɗi himɓe, ɓe yelay nanugo sam, ɓe wolwa dow liman en mawɓe bana mon, ɓe wolwa dow laamiɓe, ɓe bo ɗume on mon wiyata ɓe ngam foɗugo hakkilo maɓɓe? Ɗo ka fo modiɓɓe dawlaji Islama ɗo ɓe piti banni. Ɓe rentini irin ko nani banni man ɗo. Ɗo man ɗo ɗon nder luutugo ardiɓe. Luutugo ardiɓe harmi ha Islama. Kamɓe man ɗo, imawna ɓe jangi ɓe paamay, walla bo ɗum yiɗugo luutuki ardiɓe tan. Walla ɗum ko ɓe mbiyata ɗum Allah reenu en saɗugo hakkilo e saatugo hoore ko ɓe mbiyata ɗum woɗay. To ko nani banni man fu moodiɓɓe Piti rentini irin ko nani banni man ɗo, ngam ɗum ɗon nder luutuki ardiiɓe. Ardiiɓe haa dokaji maɓɓe ɓe dokki ɗo, haa ko laarani haala no en jogitirta haala nyawu corona ɗo be dewe men ɗo, ɗum wajibi en ɗowta, ngam Islama wari ngam ayna nafsuji, ayna njamuji. To ni fototiri, a waɗan huunde, njamu ma nattan, nafsu ma nattan, Islama ka ɗo waɗi Jawmiraawo hoynani ma. Aynu nafsu ma ɗo. Dewal ma hakkunde ma be Allah bo ɗo ka waɗu dede fodde bawɗe. Kanjum on jotta dede fodde bawɗe ma non en ɗo waɗa ɗo. Wato fodde bawɗe man ɗo, en naafa sallikeere men ɗo haa nder ci'e. Julde iidiji men ɗo haa nder ci'e. Ɗo on bawɗe men man ɗo. Kadi wollugo bolleji ɗi himɓe ɗuɗɓe bana mbiɗa ɗo, na ɗum moodiɓɓe tan bolwata, himɓe nder wuro fu nonnon ɗo wolwa, wolwita, wi'ani, wi'ani, ɓe kuɗa ardiiɓe, ɓe kritika ɓe, be moodiɓɓe maɓɓe, be imamen maɓɓe, ɗum wooɗay. Ɗum man ɗo ɗum bononda makka masin. Moodiɓɓe Islama kam ɓe ndentiniri banni man ɗo. Useni ɓiɓɓe Adama nde'ita. Ɓe anda haa ko ardiiɓe ɗo habda jonta ɗo, wato ɗum hunde on tilimde masin ngam faddango ɓiɓɓe Adama. Wato haa njamu nafsuji maɓɓe, yonkiji maɓɓe, be nanta njamuji maɓɓe. Dole en ɗowtana ɓe. Allah on umri ɗowtanago ardiiɓe ɗo. Haa irin ko nandi banni man ɗo, ɗowtanago ardiiɓe man wajibi. Ngam to ɓe ɗowtanaaka, fitina waɗan. Nder fitinaji man, nafsuji ɗuɗɗi halkan. Njamuji himɓe, wato wartan, ittan. Ɗum man ɗo kulni ɗum masin. Kanjum on ardiiɓe man ko ɓe kabdata ɗo, ɓe ɗo kabda ngam aynugo nafsuji, yonkiji meɗen e njamuji meɗen. Dole sai en ɗowtina ɓe. Wato Islama ka wajibi ɗowtingo ɓe haa irin ko nandi banni man ɗo. Ngam ɓe haɗa en waɗugo dewe men. Bana yaake jumɓaaje maɓɓa ma, ɓe haɗa en juulugo farilla men haa saare. Ɗo kana hakkunde men be Allah ka, Allah kana ɗo hoynani en. Nde Allah mo en rewata ɗo, ɗo hoynani en kam, useni conseil ko mi conseillata en de'ita. En acca hafanaago wato hande, wato wi'ani, wi'ani, sey en forsa, en waɗani, en waɗani. To ɗo man ɗo kulni ɗum masin, wooɗay. Yimɓe de'ita acca wollugo bolleji ɗi, bolle ɗe haanay. Wi'ani hey ardiiɓe ɗo, yimɓe feere kama ɗo resiri nyawɗo wala sam. Ɗo man ɗo kulni ɗum masin. Nyawɗo mbara himɓe, mbara ko ɗuuɗi, nyawna ko ɗuuɗi, mbara ko ɗuuɗi, mo balɗe mum jinni fu a tawa maaya. Limgal ɗuɗngal masin, duniyaaru pat ɗo sukli. Nden yimɓe wara jooɗa wi'a ɗo man ɗo ɗum haala mere kam, ɗo man ɗo kam, ɗum wato mo wi'ata banni ka wato yaakeji maako lartete, ɗum wooɗay, ndikka en de'ita. Nder ko mi wi'ata yaakeji ɓiɓɓe Adama no wa'i, to a laari no ardiiɓe ɗo habda be haala faddango yimɓe nyawu corona ɗo, e no yimɓe bo mba'i, woodi misaluwol annabiijo on waɗi no misaluwol man. Ɓiɓɓe Adama wa'i haa o noddata ɓe haro, wato ɓe tokka laawol goonga ɗo, ɓe ɗo sala noyna ɗo. Ɗum ɗo nandi bana hande a huɓɓi yiite ni. Dabiije, kuje pirooje, e nandi yiɗi warugo nasta haa yiite woni fuu. Kanjum ka fiiran nasta yiite man tan. Nonnon jotta bana nyawu corona ɗo. Ɗo nandi banni man kanjum man fuu. Ardiiɓe ɗo habda haa fadda himɓe tata nasta yiite go ba dabiije go wara nastata yiite go. Ta ɓe ngara haa pellel corona nangata ɓe, mo balɗe mum jinni fu maaya, ardiiɓe ɗo habda banni, kamɓe bo ɓe ɗo fiira wara nasta tan be sembe sembe. Ɗum no nandi bana hande yaake dabiije be nanta yiite, yaawugo nasta yiite, fakat bo yiite halkan ɗum. To nastini wa haala jinni wulan hukka. To nonnon ɗo man bo to himɓe tokki nastugo moftirle ɗo bana wala ko yaali ɗum, wato respectata, lootugo juuɗe wala, waɗugo tumtumbal ɗo cache-nez ɗo wala, ɗo man ɗo, wato jam tan hunde kam e nandi fakat ko tammi warugo ɓaawo man Allah yidu en. To ɗo man ɗo, ɗum ɗon nandi banni man ardiiɓe ɗo habda, yimɓe bo ɗo yaawa law wara nasta haa ko torrata ɗum. Banni ɓiɓɓe Adama wa'i. To en andi dabiije ka kuje ɗe ngala hakkilo. To ɓiɓɓe Adama man nandinama be dabiije man haa irin ko nandi banni man ɗo, kulni ɗum masin. Kadi Allah yidu en. Kadi nder ko mi conseillata fahin, useni himɓe respecta mesure ji ko ardiiɓe yeccata ɗo. Ngam ɗuɗɓe a yi'a wala ko faali ɗum sam, wala ko yaali ɗum. Wala ko yaali ɓe ɗo, ɓe ɗo nasina hoore maɓɓe nder danger, ko wiyete danger. Ɓe ɗo nasina tana maɓɓe bo. Ngam to a respecti kuje man ɗo, a ayni hoore ma, a ayni tana ma. Kadi nde an kam a yiɗa aynugo hoore ma, useni maru le adilaaku a ayna tana ma kam. Ɓe mbi'a to yimɓe ɗo nasta julurde ɗo, mara cache-nez, a tawa ɗuɗɓe nasta julurde wala ko yaali ɗum be cache-nez. Feere ka to hakkilay ma to a wolwani ɗum ma ɓerna. Useni himɓe nde'ita, acca hafanaago irin ko nani hafugo. Umma hafa non non tan kañum kam waɗan ni, waɗan ni, wala ko yaali ɗum noy noy, ardiiɓe waɗi ni, ɗum man ɗo wooɗay. En respecta wato mesure ji ɗi gomnati yecci en ɗo, himɓe santé yecci en ɗo, ko ardiiɓe men, lamlamɓe men ɗo habda faddana en ɗo, en habda en faddana koye men enen on tawon. Ngam no goɗɗo faddinirta hunde pat to a faddanay hoore ma, wato fotay fadda. An hoore ma on habdata faddana hoore ma. Fodde ko goɗɗo feere faddana ma. Bana jooɗoɓe wi'a gomnati maɓɓiti kaza, maɓɓiti kaza ɗo. Ni to gomnati aynay mo ka on aynata ko'e mon na? On himɓe marɓe hakkilo. Ɓiɓɓe Adama on, on marɓe hakkilo. On ferɓe. Jotta gonga ni to gomnati hoosay jungo ma ɓaŋti accini yarugo hoore ma ha nder halakuye. An a habdata a nanga jungo ma man a haɗa ngo yahugo ha nder halakuye. En andi jawmo hakkilo kam, wala ko yaha ɗum be hala ko gomnati waɗini, waɗini. Habdu faddan hoore ma on, nde ni himɓe njamuji, ɗum larani ɓe kamɓe on. Mari wato hande hala ko larani santé ɗo Jawmiraawo hokki ɓe, ɓe jangi, ɓe faami, ɓe yecci ma, ɓe wi ma, nda no a watta a faddinira hoore ma. Habdu faddu. Ta suglo be wi'ugo gomna waɗini, gomna waɗini, gomna acci kaza, transport nini, ko iniɗa wolugo kuje. Wani acci transport, acci kaza, kaza. La, an on habdu faddan hoore ma. Na gomna on faddanta ma. To a jooɗi a wi sey gomna ayninta ma nafsu ma kam, ɗo kana nden kana holli woodi ko laare ha hakkilo ma ni. To a larti a tawan woodi ko laare. En paddana ko'e men. En umra wato ɓiɓɓe men, be rewɓe men, be nanta ɓe woni les men fuu respecta, tokka lootugo juuɗe. Tata jaɓa yarugo jungo mum ngo lootaka hakkine mum be a hunduko. E tokka bo watugo cache-nez to nastan himɓe. Ta jaɓu husuturgo be goɗɗo on ɗo yewta, wala cache-nez ngam anda ko woni ha maako. Anda ko woni ha maako. To, ayna cache-nez, sakko ma to a nasta nder himɓe kam. Ko nandi banni, en paddana ko'e men tawon fodde ko gomna faddana en. Ɓe ɗo faddani en gomna man, ɓe ɗo habda. Amma no woni laɓɗum kam, tanke en suklanay faddango ko'e men fuu, wato ɗum faddatako. To ɗum faddaygo bo, torran lesdi men ndi fuu maari. Ndikka ɗo ɗo fuu to en kimi ɗum boɗɗum, kadi Jawmiraawo fondu en wallu en. En ɗon mbiya Jawmiraawo ɓaŋtani nyawu man, en du'anan leddi men be lesɗe duniyaaru ndu fuu maaru. Kadi Allah faddu nyawu man ɗo, haɗu ngu nastugo ci'e ɓiɓɓe lesdi Cameroun fuu. Allah ɓaŋtu bo nyawu man, accina lesdi men Cameroun e lesɗe duniyaaru ndu fuu maaru. Banni on du'a ko en ngatta. Allah wallu ardiiɓe men bo, wallira en her ko, wato hande her ko laatata maslaha kuuje meɗen, ko mbiyeten intérêt ji meɗen. En tokka waɗugo du'a, wato Jawmiraawo reenu en be sharru nyawu ngu, wato hande Allah haɗu ngu nastugo ci'e men, Allah haɗu ngu nastugo nokkuuje men, Allah ɓaŋtu ngu bo accina lesdi men e kala lesɗe duniyaaru ndu fuu maaru. Jawmiraawo wallu en, Jawmiraawo jaaban en torndeeji meɗen. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.